To, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Allah jaabano en du'awuuje meɗen. Allah waɗa moodiɓɓe meɗen ko jooɗi ɗo fof, Allah waɗa ɗum barke. Allah teddina dottiɓe meɗen. Allah teddina, moƴƴina, ɓanta ɓe faa hannde dow. E nokkuure meɗen e ɗo, lalle ila ñande puɗɗuɗen dogguduuji, du'awuuje waɗaama, du'awuuje heewa, finne fuu du'awuuje e waɗe. Non ni moodiɓɓe holli wi'ete nokku to Qur'aana janngataake, nokku to haala Allah haalantaake, wa'amaake hane mayɗo e poofoowo. Nokku to Qur'aana janngete, laati non hane neɗɗo poofoowo ni. To janngataake, laataake mayke hane yokka yanaaɗe ni, ɓaadeeɗo ni. To Allah waɗanay nokkuure nde ɗo laato nokkuure poofoore. E goonga non, walde meɗen Suudu Pulaaku Benin, ko yiɗi annina taw aran kam fof kam wonno keɓen paamen potal nayral hunnuko wooto e annugo duniyaaru, annugo diina muɗum. En mbii fina tawa, fina tawa bo e jokka e ɗemngal. En tutoram wiyaaka mayke ta goɗɗo wii ko mbawta waɗugo fuu, ke ko jaata nanga likkol finne fuu a waddana neɗɗo, hollumo no likkol kon nangirte, jaango o yahana hoore makko. Ɗum ɓuri. Ɗiɗaɓel majjum, e ɗum yaada e dow gurnam meɗen ɗo fuu, nane moodiɓɓo meɗen e dow utuba muɗum, o memi ɗo nokku, o anndi laarabure ne, emen kortone seɗɗa seɗɗa, emen nanane seɗɗa seɗɗa, ba to yottinay kay ɗemngal, amma mi gottake ɗon nokku. Mi lam e dow utuba makko, o holli, o wi'i, e woodi kuƴƴe tati ɗe neɗɗo ƴamete jaango darngal, ma e yanaande muɗum. Tawte a waɗi moƴƴere, moƴƴere ka wonno a walliti jannde Qur'aana, a walliti e dow Qur'aana, ɗiɗaɓel majjum laato haala lobba e woni e maaɗa, ma a annini himɓe annal ngal accuɗa gaɗa muɗum ko himɓe jokki e dow annal ngal. To goɗɗo fuu sottorake on, on nani mi hollino, mbi mino min moodi. Jon min ngonu e min gorto gorto on seɗɗa ɓe ngara ɓe jottinanay. E ume noon ɗum ɗo hollatay ke neɗɗo gurna mum ko gatta fuu accu diina e tokki e nder. En ƴamiraama ɗum faa hannde ko gatta fuu keɓa anna ɗum e dow jannde. Annitinaaɗo e dow jannde. Ɓay a diinagal meɗen ko jippi hina ba wiyaaka ma iqra. Nane ne, ike janngu. Janngu, ɗa janngi fuu ko hoddi fuu maɓɓitante hakkillo, ko hoddi fuu a waawan ko waɗi ɗum e dow paamal, a waawan ko waɗi ɗum e dow non no sariya resiri, a waawan ko waɗiri ɗum. Huunde fuu ko yotti e maaɗa fuu e dow annal, e dow paamral, walaa fuu ko niwre e jottintinoore e dow maaɗa. To a tawa nun ko ittuɗa fuu a tawa nun e wintini, ko ittuɗa fuu e faamini, ko ittuɗa fuu a tawan e ɗum jokki. To non, hawrugo ɗelle tati ɗe, ɗum ɗo ɗum wallitan en nun keɓen paamen no duniyaaru yahirta, keɓen paamen du faa hannde laahara meɗen. Ngam ɗum fuu siri majjum nun gonanɗen. Mardi men, fina tawa men, laato ɗum fuu gaɗen ɗum e dow pamral, e dow annugo no ɗum yahrata e dow kulɗe meɗen duniyaaru e laahara. To non hannde maɓɓitol janngindere nde ɗo, bele ɓerɗe non ɗum laatani en. Bele ɓerɗe nokkuure nden nde fof fam, bele ɓerɗe sukaaɓe men, anen e hoore men en janngan, ngam ba min e hoore am mi janngan adiini ɗo, mi janngan, min e hoore am mi woni e dow janngooɓe. Alhamdulillah. Non non du fa hannde dottiɓe meɗen kanum bo, woɓɓe e yiɗi wi'e jokka e dow ɗe ɗo jannde kanum bo. Tawte ɗemngal ma laarabuure nden fa hannde. Ɗum ɗo keɓal manngal non. Allah waɗa wi'e ɗaɗol ngol tigguɗen hannde ngol ɗo awre nde aawuɗen nde ɗo, nde laati du awre arandere e nder leydi Benin. To laati to ɗelle tati ɗe ɗo janngete. Go'o kam, en mbi laarabuure. Ɗiɗi, en mbi faransiire. Tati, en mbi fulfulde. To non janngirde non laatine janngirde arandere e nder leydi Benin. En mbiyan non alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah walla en, moodiɓɓe meɗen walla en e dow jogaaɗe. Allah walla en faamuɓe no duniya non woni e hiɗa walla en e dow jogaaɗe no, nde ɗo nokkuure. Gaɗa majjum nokku on, juulirde jumɓa nani, en janngan to en janngi en gayni wakkati ɗo tek wiggaren juulen. Gaɗa majjum, bureau nun ɗon faa hannde suudu pulaaku. Nokku to hokka wiya nani ɗo suudu pulaaku men tannini ɗum, gaɗe ɗon bureau muɗum, gaɗe ɗon siège suudu pulaaku Benin, walde muɗum to non, alhamdulillah. Nokku meɗen o ɗo o laatoyto nokku to tuubaakuɓe waroyta ƴuwa, laarabuɓe ƴuwoyta wara daara, yurno yiya non noy nun ɗum woni e ɗum waɗira. To non to ɗum waɗa fu sey jogoɗen, sey tampen, sey kawjoɗen. Huunde fuu to goongaaku walaa yahata. Hannde en nani ɗo en kawri, jaango to wiyaama moodibbo on o ummo illa Njubu o wara ɗo o tawa duniya joyo non, duniya 10 non, on anndi ɗum weetinake. Ñande moodibbo, no ɗum wiyetee, président Alhaji Moodibbo Siru, o holliino. Ko ɗuuɗi meɗen en etta non, to en etti wakkati ɗum yiɗi laataago joofe. Ɗo ɗum haana ɗum laato non non. E ɗum naawi, amma to en paami gaɗa nawɗum, belɗum nun jokkata fu, wallahi haana jeeboɗen. Hande en puɗɗi no puɗɗiren, to hana himɓe ɓeydo baasi, min jiɗa wi'e kaden ɗum ɓuytake. Ɗum haana. Ngam hande jooni mi anndi to Allah jaɓi moodiɓɓe men gaɗo o ɗo e moodiɓɓe men warooɓe, moye fu waran non 10 en jiɗi to o hooti ɗo e jugure fu o wi'a mi yahi mi maɓɓitoy janngirde. Janngirde nde ɗelle tati janngirte e nder muɗum. O faaroro ɗum, o ñaaƴira ɗum e jugu, o ñaaƴira ɗum e yeeso laaraguɓe. To Allah jaɓi mi jammi, o jogani en konngol lobbol e dow majjum. To kanji jiɗɗe, to en jeebake moƴƴere mawnde ɗo sottorake en fu, to Allah anndi. Tawte ɓiɓɓe men ma taaniraaɓe meɗen waran wi'a ɗum ɗo ettanoma anen bo noy ɗum watta. Amma en jiɗi nun ettol ngol e tete ngol ɗo, warooɓe fu jokka e ɗum ɓeydo e ɗum yaha. En banyay yaago mawri tawe janngirde nden en maɓɓiti, en mahanama ɗum faa hande en ɓeydanama cuuɗi muɗum. E woodi ko kaaje ɗe faa hande ko jokkata. En njii en ngala courant. E hanno tawe ɗo jooni ko moodiɓɓe men wonno e waɗa hutuba ɗo, micro nun, ɗum fu e ɗum resi, waaju meɗen o, baa gonɗo barjinoto e nanana ko gonɗen en kaala. To ɗum fu say golle, say goongaaku. En tinne, gonɗinen ko Allah hokki en, jogoɗen ɗum faa wooɗa, Allah walla en. Mi yetti sanne moodibbo meɗen, noy ɗum wiyetee, Abdou Fatah, mi yetti moodiɓɓe meɗen ɓe ɗo ko hawri ɗo, dotti men teddiniiɓe. Mi yettan du Barino, ngam Barino wi e yiɗi wi'e walla pulaaku ɓanto. Mi yettiri ɗum dottijo meɗen o ɗo jooɗiɗo illa ñande haraka o fuɗɗi o noon e meɗen, o wi tinne minon emin ngoni e mooɗon hande faa jaango. Allah waɗanay en moƴƴere. Allah acca wi'e kawral, potal, hunduko wooto, gondal ngal jokka, ngam kam woni suudu pulaaku. En ngala leñol ngol ɗo, en ngala leñol ngol ɗo. Leñol fu jardonti, neɗɗo fu jiɗuɗo jonde jam, hakkillo fu kiŋo kan jiɗɗe. Kan suudu pulaaku woni e Tarbana. Allah jaabo du'aawuji men. Mi darto ɗo kadi, Allah teddina, teddina moodiɓɓe meɗen, teddina faa hande hooreeɓe meɗen, jomurooɓe meɗen, kan jiɗɗen ɓantol. Allah walla en ɓanten ɓe, Allah walla en faa hande danuɗen suudu baaba, danuɗen leñol meɗen. Assalamu aleykum.